alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio Tulde Dubango e onon ɓe ɗiɗo groupe WhatsApp, groupe Andu, Annabima, groupe nafoore mere on calminama, on juurama, on mantama. Nde wonno kon moƴƴuɓe, oɗon teddin hakkillaji mon, oɗon teddin noppi mon, keɗoɗon koko weli Allah, koko Allah yiɗi, koko yooɗi, koko weli. Yo Allah wele en bandiraɓe julɓe. Nde Allah yiɗi moƴƴude men bandiraɓe julɓe, o neli ko al Mustafa sallallahu alaihi wasallam, o ɗum ɗo ko cadeau mon, ɗum no ngare ƴetten cadeau o mbaɗen oppude. Woni kanko wi leñolam fo koko natata aljanna ha heddi caliɗo. Mi ya Rasulullah, hol calatoɗo? O wi ɗoftiɗo mi naati aljanna, mo ɗoftaki mi salima. Yo Allah dandu e salade jamiroje al Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Thierno Ousmane ko Allah haali weltiniɓe oɗo Qur'an beɗo Thierno Ousmane. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لقد من الله على المؤمنين لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إيه الله هكي أن كوي بندرابي جلبي ونن جلبي أنا قومين بي دوني لمن المصطفى صلى الله عليه وسلم omo jangin en deftere, omo labbina en ndeysaan, o labbina en e shirku, o labbina en e bida, o labbina en e worɗode e coofde e laaɓde laaɓen moƴƴen ndeysaan. Julɗo ko moƴƴo, haalum koko moƴƴi, yaara koko moƴƴi, jibinta koko moƴƴi. Nam julɗo nam so yam jibin ko foti kala kene yalte mum wona ɓesngu ko kadi kono ñaakundi ko asal ko sukkar. Julɗo ko sukkar bandiraɓe sehilaɓe. On ngadi sukkar woni sucre sen kaali farayse bandiraɓe julɗo ne weli, gueɗe mum ne beeli ene siwlisi. wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. O andi ɓe deftere, o andi ɓe hikma. Nde wonno gila al Mustafa suwanele koye majjere ɓe gonno, koye ɗiɓɓere ɓe gonno. wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Ndeysan nde wonno sahabaɓe eɗen ganduno ɗum ɗo. Abdoullah ibn Umar o wi minen nde haydara min gandano al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ari tan andini min. Oɗen ciftoro enen fo hadith wasiba o tawi nela sallallahu alaihi wasallam jooɗi oɗo sahabi, o woni jumpude yimɓe, omo seeka yimɓe an jooɗo. O wi ala min paami kono al Mustafa ɓe nela ɗum goppemo ara, min jiɗɗo ɓadade mi rewata ɗum, jiɗɗo takkade mi rewata ɗum. al Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi abi anta ummi. O ari haw ɓadi al Mustafa sallallahu, o jooɗi koppi makko ɓadi nela sallallahu alaihi wasallam. O yaka abbitto, ana wona gorobone, ana ma kalis. Bandiraɓe julɓe, sen dawani makko en pewata, en moƴƴata, en jooɗata, en urata. Oɗon gandi mo uran no wayi. Astaghfirullah, tuba alayhi. O ya wasiba nela kele bandiraɓe ko nelaɗo yimo, o mi ya wasiba garɗa ko namdade. Sa welama namdoɗa kam mi haalama ko jiɗɗa namdade ko, walla mi haalama holko garɗa namdade. O ya Rasul haalam ko garmi namdade. Bandiraɓe ɗum ɗo woni miracle. Ɗum Allah wi qul la in ijtama'at al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Oɗon gandi qur'an mo addi o, yimɓe jinde so ndeni ba addu ɗum o andina kay goto anda bandiraɓe sel. wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlu alayka azima. Allah anim ko andani ɓural Allah ne mawni mo kanko al Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O yo wasiba laaɓe tati, o yi ɓadomi ɗo, o wari haw ɓadimo. O yiya wasiba namdoɗa kam walli mi haalama, o yi bala ya Rasul haalnam ko garmi namdade min hooram. O yi garɗa ko namdade ɗiggere woni bir e holko woni bakkar. la ilaha illallah. Bandiraɓe sel kene holko woni bakkar. O yimo nam nelaɗo nelli piɗi ɗum waɗimo e becce tab ha mbas. Ɗum ɗo ko leçon, saɗa jangguina neɗɗo cukalel nangga e noppi yaka ya ha ƴum ala mbiyama heɗo ko kalantumami ko, nangto hen ha tiiɗi saɗa yiɗi dadde aduna e lakara. ko ni o waɗno sahabaɓe. O yi heɗo mi haalanma ya wasiba. O wi bakkar o wimo laabi tati. O wi namde ɓernde ma. hay so yimɓe fo mbajima mbima ɗum ɗo ne moƴƴi ɗum dagui, aɗa andi ko deƴete ɓernde. Ay ko deeƴe ɓernde ma ko ɗum ɗon woni ko dagui ko. O wi holko woni bakkar noon? Moƴƴere woni ko deƴete ɓernde ma ko. O wi bonande o bakkar noon woni ko dille ɓernde ma, a yiiɗa yimɓe ganda, a yiiɗa yimɓe jii ɗum ɗon. O wi hay so yimɓe fo noon mbima ɗum ɗon ne moƴƴi walla moƴƴe, mbaɗi in aftawka yimɓe fo so mbasi maji mama, aɗa andi ko deƴete ɓernde, ko deƴante ɓernde. Ɗum waɗi mbiɗen ɓeɗo yimɓe joni haala ɓe WhatsApp ɓe gondi ko yawade enen ɓe teddinani noppi men.
mi haala qissa Firawna e Haman waaji goto are Haman mi yejjitande koye siratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam gonnen koye Quraysh ɓe mahrima Kaaba al Mustafa yittima 35 joni o nele joni Ibrahim gara bandiraɓe sehilaɓe joni gonga e fenande seera wiye nun wal qalami wama yasturun ya Allah wati ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim dina mako moƴƴo jikku mako moƴƴo sunna mako ko moƴƴo gueɗe ma fof ko peewa ɗum noon ngare duttoɗen to siratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko toon paaɗen ceerno son andu dina ma Fir'auna Haman wimo ande Fir'auna mimi soyima hande oy ko cewɗa ko man oy waaji goto ar nagge mum ngaari mum na maayi ngaari ramrano wi ari ko mbaɗa wurtinanno jaami gaddumi ngaari ɓaleer tottumo Firawna wi Haman a haalantaɗo mi wurtinamo ngaari makko o wi he Firawna im kay wona min ke mi ko mi woni ministre ma mbeɗa anduma no feewi ɗum noon ɓeɗo haalaɓe groupe aji WhatsApp yoɓe gande koɓe kalata ko ma janggo ma nimsete neɗɗo watore en andi ko haali ko Allah haala nelaɗo haalani yimɓe fof gonti fitna ceerno Ousmane ɗum ɗo ko gonga ceerno Ousmane ɗum ɗo ko gonga ceerno Ousmane ko gonga bandiraɓe ngare kulen Allah oɗon gandi tata ittoɓe nadde jeygol en jeehan bajornoɗo e joom Qur'an e cakkornoɗo ɓeɗo fof mbaɗiran sabi Allah ala kanno biyo Allah wi taw wiyani on ɗon noddete ko yeeso yimɓe fof o hoyna yeeso yimɓe wa yaqulu al ashhadu haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin la ilaha illallah yeeso yimɓe fof hoyne on ji wasiba ari ko namdade ko deññata ɓernde ko sahabi goto are nelaɗo sallallahu alaihi wasallam walla waji goto gorko are nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o tawi men mbayi o nelaɗo ɗum yo mbayi o nelaɗo mi mbayi ta kom goto saba mbeɗa bayima oɗon go nelaɗo yimo o wimo cukalel dewel ponoɗa jungo mum hanke walla memɗa nandorde mum hanke o wimo yaafimi wonta wattu ndeysan o yi an joom poɗande fooɗ o yi o jeyi ba ƴeew o famɗi ɗum honiyete bippugel toxel mo bippunoɗa o hanke o wimi tubani Allah ndeysan mbiya bi antumi sallallahu alaihi wasallam o furaki wani o wi an ka bonɗo an a moƴƴani an mi andinama hanke cukalel dewel birtoɗa ɗum memɗa nandorde mum o yani ɗum noon o jangidirmo ko seeso o andinimo ko Allah yiɗi e ko Allah yiɗa bandiraɓe julɓe ko ni gueɗe ɗe mbayi en ummima ɗo ceerno Ousmane horpaɗen mbiɗen Quraysh ndeysan ɓe mahrima Kaaba ka en kaali Walid ibn al-Mughira en kaali kanko woni bawmo Khalid en kaali gueɗe kewɗe kono ceerno Ousmane Quraysh hol bida e mbaɗi ɓe mbayli diina Ibrahim la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ɗum waɗi bida a moƴƴani ko jibinta ko jogata jibineyde ko ɗo fuɗɗi ɗo ne wawi taw joom ndeysan ko moƴƴere yiɗi ko nunɗal woni ɗon ko jirum woni ɗon kono noon ko jogata jibinde ko a anda ɗum ko jogata jibinde ko a anda ɗum Quraysh mbi kañumen ko Homs ɓe mbi minen ɗo makkanaɓe darto ɗo aroɓe hajjo darto min dartako ɗon minen komin makkanaɓe minen kottata hajjiyankoɓe minen ñammintaɓe minen jarnataɓe minen ko Muzdalifa ɗon min kaɗata min gona joom makka ɗe min jalta ndeysan ɓe mbaɗi oɗo aadi oɗo bida hay jibina nder makka ɓe mbiɗi ko Homsi hay kañum watta ko mbaɗata ko ɓe mbi kamɓe darata ko e arabe kamɓe ɓuuri arabe fof hay so astaghfirullah tuba alayhi min nimsidi ko jiɗɗomi haalde ko bandiram jaafa ɗon Quraysh ko ni mbaɗi ɓe kewni comci ɗi ɓornotoɗi soɓe goni hajjo soɓe ngari makka ɓe mbi ɗiɗo comci ɓe mangorta ko ɗum Kaaba so ɓe ɓonni comci ɗi bedde ndeysan hay goto wawa naftara ɗiɗo comci aɗa yi comci noon aɗa weddi a wawa naftara ɗum no fitti ko bida mo banno o gorko ene wango e Kaaba bandira miijoɗe no feewi gorko ne ɓoori cot ene wango e Kaaba debbo ne ɓoori waɗi koye lempeteje ni o caggal o waɗi hen lempeteje yeeso lempeteje oye ndeysan ko feeñi ko hande mi dagnata ɗum debbo mimmiraɗo bandiraɗo debbo miñiraɗo fof ne bango e Kaaba ndeysan ene ɓoori cot wala hawla wala quwwata illa billah oɗon gandi ɗum ɗo ko wasde rewde sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam adduno ɗum bandiraɓe sehilaɓe ɗi waɗi Qur'an ari ne fela ɓe mbiya caggal ɗum ceerno Ousmane thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah ndeysan ngaren jafden Allah ko Allah yittoɓe ƴeew bandiraɓe ɓe no ƴettiɓe Allah de chrétien ɓe mbi Allah ne jogui ɓiɗɗo Allah wi e hadis qudsi ɓe bani adam ƴettima o fotani ƴettade woni mbeɗa jogui ɓiɗɗo ƴeew hay ɓeɗo Allah wi soɓe tuuɓi Allah yaafoɓe afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim ɗum yene an Allah wi ko mi haala ay goɗɗo qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf ay ɓeɗon hefere ɓe ndewi sanam ɓe mbari julɓe ɓe jeeri sangara ɓe mbaɗi riba ɓe piji mbaɗi hunde fof so ɓe tuubi Allah yaafoɓe Amr ibn al-As o wari o mbayi nela sallallahu alaihi wasallam o soyi jungo makko o rokka neɗɗo nelaɗo jungo nelaɗo ko woni ya Amr o ya Rasulullah mi bayiratama ha kalna kam bale ko mbannomi jahil fu mi afama ya Amr mbara anda islam
ittar mumtat kala ko adi ɗum tuuboye mumtat kala ko adi ɗum bandiraɓe sehilaaɓe ngare tuubanen Allah jaforoɗo o يوي أفلا يتوبون بار بتوبرا أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون بيدو يتبع الله دي أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم يا بيدو قريش كوم بدي كفوف الله ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفر الله غير جاف دي الله يا إن كالينو إيساف ونائلة بيدو كو وربه دبو يغورك بي بيتيندر كابا بي مباتا كاجي بي مباي استاتيني ɓe mbaɗa hedde safaɗo nden jamanu juuti ƴe yimɓe mbatti sujjandeɓe la ilaha illa muhammadu ɓe mbatti rewede ko ni bida waɗata bandiraɓe sen ɗum noon goppen kala keɗen kewna e diine almustafa sallallah alih w sallam ceerno ousmane holko allah wi ɓe thumma afidu min haythu afada annas wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim allah wi ɓe yom dutu kadi soɓe juula yoɓe ɓorno comci moƴƴi saɗa juula horowo ɓorno pyjama ay makken koɓe ngari eɓe worɓe ne mbango ɓornaki comci rewɓe ne mbaɗi lempereje ɓe mbiya ya bani adam ƴeew allah noddi ɓe ya bani adama khudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin ƴe mbiɗa ya ñam ya yar ya ɓorno ya waɗ lari ya ur juɗɗen foti urde gona gentleman ɗum waɗi ɓen noon liggotoɓe rewɓe kam ha ndesa ɗumen mi sikkino ana wona gentleman sa wona gentleman kay ko rewɓe ƴamatama a ƴamata rewɓe kadi ha liggo ɗumen kono ɗum no hersini tino goppe liggade ɓiɓɓe janamɓe gadda coɓcel pol juuraki mbaɗa liggoɗa nen ndesa ɗum ɓeɓe ɗiɗo est ce que ɗiɗo ɓiɓɓe dagini namde hoorema ngare tubanen allah bandiraɓe sahillaɓe ya bani adama khudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala ñam kala ko jiɗɗa ñamde baten dagui suppu kanji maafe domoɗa ɗum ɗo fof mbaɗa hen mbaɗa nettoto mbaɗa hen fof ñama kono yataw kalis on dagui reedu ɓeyi adama longue seeɗa mbale keccima ko daro so tawi la budda noon ñama oppan taraɓal ñamde taraɓal ndiyam taraɓal fofango mbale mbawa ummade jamma aɗa juulano jomiraɗo subhanahu wa taala so reedu ma heewi so haala ma heewi jiile ma kewi ko nanda haymi heewi ɓernde ma yor so ɓernde ma yoori a woɗɗata allah goɗɗa allah mbasa donka jangtade allah jongtoɗa ko aduna noon ko jombajo sa renaki sa seran ɗum koko juuti seeɗa ba tati ɗum noon seera aduna guila aduna suwa serdem bandiraɓe sehilaɓe allah wi o harminani gueɗe dagui ɗe yen ñaam yen jar kono noon kanko rokki en jetten jomiraɗo subhanahu wa taala oɗon gandi jeeɗo ɗiɗo nemaji fof aduna e lakara ko julɓe bandiraɓe sehilaɓe قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون إذا نماجو أدون أفنجيدا أن جول نادو الجنة أدو جوجي كن ولا لام دو كن لام ولا أدون لابي jeetati ɗum woni galle ɓuuro famdude adde aljanna yo allah rokken aljanna welinanore yanoɓe gartani subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin